Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. Hade men jangude ko refto adoto, refto ma nani ko ngal ɗo alluwal jangunoɗa, ko hen ganduɗa ta jorɗo juburta, juburta ta jorɗo, ta jorɗo juburta ta jorɗo. Ɗo kadi mbawrɗa andude hen ta mawɗo Pulaar, ta mawɗo Tokoso, ni foti. Ɗo so ɗiggi kadi a yalti e nde ɗo majjere, on saaha kadi jaaha gaddoya harfere wonde kadi mbatta e ndeɗo e ndeto e ndeto, aɗa yara noon. So e timmi tan dendagal ko winda aɗa janga, kala ko windoya a jangani, ganda ko ɗeɗo ma alluje ɓennude hayettiɗo e ko fayi arde ɗiggani. ɗum noon hoto heppu, hoto heño, jangir jam jam, nani aɗa yara jam jam, mbasa yawde, mbasa heɗade wiya ɗo bolle puyɗe, bolle puyɗe tongoɗo an. Ay ɗeɗe bolle puyɗe jiiɗaɗo ɗe ko ɗe mbawirta ko heewi a tinani. Jangen hande ko ndeɗo harfere jangeten, alluwal ɓalewal. Ay ɗo sen mbaɗi ndani yenne, on saha ko ɗo tan jangata e zone endu, ɗo haaɗi. Ko jangate e zone endu, ɗo haaɗi, ɗo haaɗi. Joni noon ɗo ko jangindema so adima, ñiire nde ɗakko e oɗo ara ha ɗo, one ɗakko e oɗo ara ha ɗo. Oga alama wondi hay goto waɗa ni, arta lasli muɗum. Joni noon gadda hen toɓɓe, toɓɓe ngara pawo hen. Ko ɗo tan janguɗa zone endu, mbasa jiiɓade, mbasa woɗɗinde haqqille ma o. Ɗo so ɗiggi a serti e zone endu. Ɗo noon toɓɓe tati ɗeɗo so adima ko ni windirte, mbiya zone endu. Hakkude bindol pawaɗo tati ɗiɗo mbiya zone endu. So seridima alama wondi hay goto, ay zone endu. Alama wondi hay goto, zone endu. Ndeka a faami ɗo kam inde nde ko wotere, tampinanima a yaawi ɗigginde, inde nde ko wotere. Hankkadi a serti e ndeɗo majjere. Wadde so adima e sara, ay so adima wanni ni. Hakkude bindol yowani, ay sara bindol wayani. Alama wondi hay goto wayani. Ɗo wadde kadi tongol mum nani. Gasi ɗo to ɗiggi a serti e ndeɗo majjere kadi. A faami ɗon moƴƴi de. Joni noon o waɗanma ndani yenne ni Pulaar o saa ko jangete hen ko saa mawɗo e saa Tokoso ari ardi. Ɗum woni saa mawɗo, ɗum woni saa Tokoso. Ko jangete kadi saa e banggue Pulaar a gayni. Ɗo ko zone endu, zone endu, zone endu, zone endu, zone endu. Gasi ɗo ko zone endu, zone endu. Ɗo ko saa, ɗo ko saa, saa mawɗo, saa Tokoso.
janggen. Bismillah, janggen. Suun endu. Hay ɗum woni suun endu ɗo haaɗi. Gaa noon ko haa ganda so adima yo windoro ndani hatta e wiye suun endu. So woni hakkunde bindol yo windoro ndani ko suun endu ha joni. Sara bindol yo wani alama wondi hay goto yo wani. ɗum ɗo tan jangata wona hankadi a yalti e ko wiyete suun endu, hankadi jangdema gasi to banggue suun endu. ɗo noon ko ha ganda suun endu so adima hakkude, suun endu sara so seridima. ɗum ɗo tan kadi jangata mbawa ɗum hankadi suun endu ma timmi a wonta namda ɗum banggoɗɗo ɗiggi. ɗo noon ko sa mawɗo e pular nani, ɗum woni sa mawɗo e pular. ɗo woni sa tokoso e pular. ɗum ɗo tan jangata e pular, sa mawɗo sa tokoso ari ardi. ɗum ɗo so ɗiggi a dañi ɗo windande raɓɓere a sirti e majjere sa mawɗo tokoso a gayni a andi suun endu so adima hakkude sara seredima taw a tampani aɗa yaawi wawde keɓa gandal ma e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo. qur'ana o dow ha less ko jangete hen suun endu woni foti. waɗɗo so ɗiggi tan ene wayno kala suun endu a yalte majjere muɗum. ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga mbasa amdana am ni. jangowo amata jogono ɗum softede himme jawa ɗum wawde. yo Allah wallu kadi yo Allah newnu yo Allah reen ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko walla Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina. ƴeewa bawɗo ɗakkoɗa sara makko mo holluma mo walluma jiiya lawol. a yiyani mon walluma noddu en 00 221 77 906 14 81 mbaɗa Yaya mbaɗa Ly jiiya WhatsApp o kaala saggere ma a saggani ɗum jinmi walla keso jiɗɗo nadde bisimilla makko. ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko jiɗɗo tan wiya. jiɗɗo o noon addor temedde ma 4 kada windoro kaloru maydu ko 400 mbaɗata ni foti janga. a yiɗa noon a jeeyi halisma waɗe posma jaha hajuma. a ari kam addor temedde ma 4 janga ni foti. wona politique wona ko an yiɗi jangude ar jangu a yiɗa ahi mbawima hay hunde. ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina. on jarama wassalam.